andude kam hande nyalawma goo e gorko ha wala saha kam usa ñantude seeɗa a ñantima kam ha yimɓe naate e gorko tamɓe ñanta kera min susa ko en tout cas da eɗen poti yettude Allah tawde Allah rokki men tawterede hikka kam korka ka ko spécial tawde kam nguleki ala ko ɓuuɓol kono noon aɗan min kam premier jour korka walla deuxiéme jour korka kam balɗe gaɗani ɗe min kam ñamgolam ko spécial rawane no bannoɗa ni nice hikka kadi wonnam noon inchallah faami aɗani balɗe giɗande neɗɗo tampat tana susa korso noon susa korka susade so nowonani Allah hoddiri kam min kam aɗani korka min hoore aɗa yiɗi ɗum tan kona susa ɗum kam kono mbatten tawde Allah rokki men kam korka ari Allah ko moƴƴo natani hen tan ay to wiya fuɗɗima ɗo yonnana gasi so Allah jaɓi inchallah ko wona ɗum ko kadi wonko jinnomami haalande aɗa andi Allah waɗi hakkude men te enen ɗiɗo tan gone galle he wona gonga Allah ni dandi men e seyɗade guiɗo ndesodirɗen ha joni machallah kono hikka noon aɗa andi kawam a humpaka kawam ko garowo hoorde ɓe noddi kam gila korka heddima lewru wi kam so Allah jaɓi so wiyama goo korka ɗiɗi korka ko garowo te ala taw fayi to wona ɗo e gallam ko ñirwintoɗa mais a fota ñirbinade kawam kay so foti hoorde ala to foti arde to wona ɗo wona gonga mboɗo ñagorima noon saabi Allah kawam so ari yo dañ jam e galle he yo hoore jam par ce que min woni baadi ko ɗo e Dakar warani so arani hande janggo mo ara ko ɗum noon jinnomami haalande anani kadi kawma ara ɗo en hoore ɗo min mi ala hen probléme sabu so ari ɗo mi foti arde ɗo sabu ɗo ko galle makko mais ana maccani galle wone faaɗi wonɗo tan ko suuɗi e saare cuuɗi keddi ɗi ko waɗi bagage maari aduna ko muñal min kawam ko arata horde ko ni musani min tawi ko min tan e kawam min mbaɗa andi no gurdanmi e kawam anani mais ɓoccone nde waddata hen woni alsan gay min ko ɗum muusimi min mboɗo wawi muñande kawam kono alsan e galle he kawam e galle he ɗum c'est autre chose kono no wayi waade fof hayso tawi galle woni faade wonɗo ko suuɗi men e saalo cuuɗi keddi ɗi waɗi ko bagage waddu hen jaltina bagasuji pitten suudu soɓe ngari ɓe naata hen par ce que mi yiiɗa janggo e jaam ɓe koota affaire o no adda e haalɓe ɓe eɓe jippima baaɗe yañani ɓe galle he min ko ɗum tan ñaaguimani min ko ñaaguiɗa ko fof mi salonaki ma jamanu o welani te an a majjani minema hay goto min ala tan hay bottari walla hirani saaha ko livre o noddanmi adda ɗum te kamɓe aɗa ɗon koɓe nguuri danan ko mbima min mboɗa andi gurdam men ko enen ɗiɗo tan ko 3 et moi kono so kawam ari min keññu ɗum hen probléme o fof ko alsan mais on va gérer ça ala probléme Allah ko moƴƴo min ko ɗum tan ñaaguimami wona ok no wawi wonde ala probléme fof mi yaha hade ñallude mi ƴeewoya guertoɗe ala tan ma yarke hande ko ɓumtoɗa mami addude guertoɗe walla mi totti livreur o adda eyi ɗum ɓuuri wone defde ganna noon koye korko wona ittu ɗum ɗo ko mbatta e guise ma fof tadal mi waɗani ala ittuni tan eyi jagne à tout à l'heure bonne journée kawma ko ɗo hikka ni gorka ma change Allah ko moƴƴo yo arde neware tan anjani manaw kam sa foftimo kam ha lewru ko ke ari fota foftani an cika fele ɗum ɓuri tan heɓere watta wonde ko ɗum ko ittude an yo suudu ngartirɗa ko cuuɗi ɗiɗi fof ko gotum ɗum ɗo kay effeji ne wano o futton tan homa joɗaɗa e fotoyaji photoyaji holɗi fotoyaji min kay mi yi photoyaji kono wona ɗo welimi nde anata hamu noddali ma téléphone guilo subaka fof nani an kay somi fotide mami deftata
mi alata wino ya fof mi tottoro livreur o gotol tawla fu mi pari sa pari non kay euro tan parmi ha yono joni ko ni mbadda a welti ko yo baay wallahi ka jonta mais won ko haawi mi seeda est ce que aɗa korka yimɓe ɓe change eyi ko te fuɗɗima saalide de ala wona ɗum wonde euro juuti mi winoma susa korka tan de wona wasi suste haydara changeando non ala wasiyata mi haalanma ay korka koko heɓonte te nano subaka nde jaltami mi haalnino winomo ɗum ko cengɗa e gite ma sentu ɗum ko muuriɗa ittu ɗum neɗɗo so a wona e lewru korka yimɓe poti andude gonɗa koye lewru korka waɗa différence hakkude lewru korka ko wona lewru korka hande ka ceerno ngandum fanmino e woɗɗum de kay sum wona ay kaw salamu aleykum allo Khalid he kaw Khalid an uriyam kaw maɗeta mbere jam tan kaw oɗo seli kawɗenin bomari seeri mi cika noon ko ɓaawo janngo mbiɗa garta kaw ala mi ari mbaɗa bomari seeri joni aɗa wawi ƴettu taxi ngara samdeti taxi tombel moon joni aranno mbatten kaw eyi wona koye horaire e garɗa walla on horaire o garmi kay ƴewtu joɗiɗa bo marisé min mami arana joni joni mi joɗoɗo yimɓe maɗimo humtata ko Khalid kaw ma humto fat mami arana joni kay ma humto waɗama aranma joni joni min alsan minen gonni e yawno gara minen min ganda Dakar alsan ari alsan wona min on min alsan jeeɗat eyyi moɗo mara kaw yawno noon ko jawɗa fof min eyyi moɗo aranma joni probléme ari ɗum kawam hawani mais alsan probléme o fof ko alsan hatmi ara mi ɗo mi arano joni joni ya kon noon maare hay maare tawa gayni ko pewtako wona nen toon de potoro joni yona haala kadi suddima hay yettade ɓe cuwa tan kadi désordre ar Bey, Seydou Nomo walla min ngara e jam mi yettima e jam koy ala Dakar wuraay Dakar ɓe wuraay eyyi momin mbadde hen e kaalen nen e jam omo e jam wallahi min jeydiri kay omo e jam alsano mon ɗo tan Ure. ala o haɓaka ɗo to o haɓa mi sikkani mom tan mo haɓe ɗo So neɗɗo woni kam ɗum fiya ɗum haɓɓode simmin ɗum kam wala yan gattani alsan ko téléphone kaalen eyi e wiyanama galle yoɓe nennam babba no fewi ndeɓi Ibrahima o saha fof omo jaggano babba mo haɓɓa ɗum tawi ɗum welani so Allah lamɗo jaɓi so korko juula ha waɗi balɗe 5 kam garto Allah jarama wi moom soɗo wongman mo winowo eyyi inchallah inchallah mawnan so kaali rokki kam moom soɗo mo wongman alsan il faut daña ça va vivre anani neɗɗo sono haala téléphone am sukkoto hawo para way mbaɗa haala téléphone aɗo wiya nangam sangam elle an kaldan nane ɗo min kay kaw an kala ko mbiɗa ko eyi sabu to gittuɗa ham ɗo aran tan fuurna woye wulde jawdi e o mboya tan mbiɗa kam ron ummoton arkoren ɗo e Dakar an kaw kala ko jiɗɗa ko ɗum kadi an samay ko aljanna paɗa sabu alsan woppu wadde insisté kaw samayi ko aljanna paɗa elle caabi aljanna nane juuɗe ala woni ko baraji mbaɗɗa ɗo
min banno yam kaw min meeɗa ɗum daga no wodal wode jibina ma pour min mi meeɗa yaltude legal mi addama ɗo kay kaw kay min mbiyami ko laari yettoral eyi caggal e ngare jam mam haalde kayu yay sehil makko maçon o haalde makko mbatta dawde maçon yan kam kaw an kam min fuur ka gandirɗo mi ɗum ɗon saha noon mi ara ɗo mbiya yum change mbaɗi ko gandirma ko foto ɓuri muuse ɗo fota kay gonirɗa ɗon fiide tappala pakay ɓuri muuse maçon kaw nebaragal Dakar wona noon de wona yiɗe kuɓeji kaw mi senni Allah Dakar minebar man kam ɗo de huɓere worta nden fof a nenta kam minebara ko maayi ay alsan ay minebaruji ko giƴirama ala min tan ɓuri ɓe semme laabi te meraɗen ɗoɗe kalir awa alsan a wawa wonde oɗo galle an ayi kalir no foti eyi kalir ɓurma tan ko joom kaali liggaji minebara kam way kalir dende makko nayi ɗum to wonɗo an a janggaɗe min pinal am ne waynoɗen ɗon wona jangga ko pinal kaw kadi kaw gueɗe gotel min ko mbiɗa ko fof mi jaɓi ko mbiɗa ko kono gueɗe gotel ñagoto mani min mboɗon hoora kono sabu Allah kumtare ndi yo tekkat kejjare ndi yo tekkat kaw en ngari ɗo e mbawi wiide en ngari Dakar toon taw en ñamata en jarta ɗum kam hay koten fuura ɓon kam ɗum en ñaman ɗo ko moƴƴi en ñaman ɗo ko tekki ko ñamaten ɗo ko mbiman boyno kono karfet ni a ƴakkat tan sa barigal mbiya jeehi laabi wiccere kaw wona ɗum kala men mbiyamɗamma sa yimmiɗo wima daw mineba sa fawnama kerve jalta coɗoya ko tekki ñama wona an kam garɗen ɗo ko hanke hejaɓe hanke hande a majjani ko ñamɗen ɗo ko moƴƴande wona moƴƴande sa wattani dawde maden ko coɗɗa eyyi kono kaw ƴewnon feere wonde min e baragal kam laayi somi dawiɗo sumattima wala ko tawi mi wona ñamde ɗum kam mbaɗan ɗum kam wona liggey kam yawo kom fofto hande fof mi wirdani yawmo fa kam wirde moƴƴi eyyi o ƴeew tan noon ko kalɗa ko no fewi kaw ɗum kam mi wawa ɗum sonde min e baragal kam hande sa ñakkano jom aɗa wawi wadde garde 12 tonnes sa ñakkani faye ndeɗo e mawɗere kaw nangam sangam jiɗirama tan liggotoɗo minewa fullala faye ɓuran arno ko ñamde tan ɗo ko kala yetan neɗɗo so tawi ɓeɗi ene lorwanɗo nen an fof fof meeɗa yiide saɗa lele anen to meeɗa yiide fof neɗɗo ɗaɗi ɓe tappiri sa yiɗi lelade nde suuduma ɗo pay ha wona ɗanti koye sane ay an noon ɗo wona galle bamma wona galle joom galle ma ɗo ko galle kawma to jiɗmi lelar fof mi lelat kadi gueɗe ɗimmingel min kawam hanni kam e lawol ko mbaɗa fof de ka neɗɗo bonɗo ka layset a ɗeɗat min noon liggitan ɗum ɗo kadi yo ado hande yo wattino hande mbima tawa kam mboɗo leggi a partir de aujourd'hui ɓuromi tawta ɗo e sage alani ala karaman mi sinni Allah aɗa sikkiniɗo mi fima hay cekkenoma mi mala wiye debbo mi fiye debbo mi fima ha ɓono sibirma joni billahi sa wi kam ɓirmi mi nefa an sikati jangoma taɗo bowa min ndiwa bowal min ande anda ɗo galle kawam wona galle joom galle ma wona galle bamma min welake mi yaha bowal nini to wona refe anda ana bonan nettude bowal ana yiɗani ɗum jam a yiɗa ɗum e jamde ɗi ko bowal ma civilisé ƴehande no lene so joƴano lelo ma civilisé ko an ɓuɗɗo an donc ya reedu gila le foti duuɓi ndesera ren jibina sa yiɗi kay oɗo yimɓeɓe galle a jibinto ha heewa ɗo e yimɓe galle mais gila nden fadde joni kaɗi ko gorko an kay an tan yara potere Allah bonni o balno hamada ana jogi ɗuɗo ɓaɗo cella on sella hanaka merci beaucoup kala goto hande hay goto feccinani ɗum ko kalanoma e téléphone nani hande ɓe gari kono ɓe mbari kono wonɓe ɗo min fof mi accide
alay mabɓe ceɓoɗo kawraɗo ko bonde kanko no wimade ɗo akayi wiide ita mais sini ko sara on gartiran haqqille ma lam koɗe no weeɓi muñante e ɓeɓe jiiba ko korkatana majja enen fuuran ko ɓeɗen nguli haa ɓurti en cuusa ngule ɗum tawi so korka fandiri kam fof ɓe dogal ɓe paye Dakar ɓe ɓuriyan toon ko ɗum ɗon tawi muñammo rek aya warma ko masalaha ɓeeɗo ɓe garani horde ɓe gari ko kadi ɗo e galle ko ɗum ɗo rokkumi rokkataɓe ñalawma goto hay cuuron ayiba kam ha ɓoɗa sino ko sagam dal no mbawi waade fof an jikkuma on hollirɓe ɗum ndaha majjani enen fuurankoɓe no mbayi saɓe gayri gongo ni addata ko pour horde mais addata kala ko ƴewta nda kala ɓe jiiruma ɗo e ɗum woni ɓe nawtirma te ɗum woni ko mbiɗa nda so yitterema wojjata ni taran wojjata ɗum tan jimi wiide artir haqqille ma o ganduɗa kala ko jiiɗa yadum ko gasata ha laaɓa ɓeeɗo muñana ɗumen an ƴewta an tane gorko ko joom galle ma gonno ɗo en jamma joom hendu mum tegata ha joom mum kontin ane ko joom galle ma o ngala probléme sino ni ko joom galle ma dañuɗa probléme wiye hay ɓeeɗo min mbiya ɗum ɗo wona probléme ɓe muñan ɗumen ñalawma goto tan mbayondani comme ullude e rawama mi yiɗanide kadi mi andirama ni gattira haqqille ma o wallani ko kaldu an banandan ɓeeɗo hay sa yiɗi muñandeɓe a wawa ɓe koye jikkuji a wawa famde koɓe jogi koɓe mum kabiraɗo on kay haala ɓe mbaɗat ɓe cetnorma e gueɗe tan ɗayde ko fof men ayde sannede leloɗeɗami kadne lelo ndeɗo lelde artir haqqille ma masa bonnude journée men o woto wiɗon heɓɗoran ko nanna haqqille ma ko gandanɗa hoore ma ala hen mi yiɗa yirde mo daynide walla ka jiɗum tikka min ala mi yiɗa e walla mi yiɗa kono ɓeeɗo eɓe gancinani ɗo tan artir haqqille ma o artir haqqille ma o heeɗa kaɗo haal ni yejjid ɗum jikka ɗo haalade e hande ko ɗo ñallami ɗo ñallami hande ande ñallugol ma ɗo ñallami hande ha ɓeerɗo ɗum ɗo ha jammo jam ɗo wiyama hoora nim noon ko yesma ko gattitade mosana mi pari ñande ɗo min anndi seeɗam sen jewdi hen kamu tabi ɗum kesi goɗɗa hoɗum ɗo hon sen affaire anen hade konɓe afrique ko daña gorko anen amin hokko fata boy worɓe joni ɓe desara ha ɓoye ɓe desata ejon fa boy seeɗa ɗum jiɗen worɓe ene desa aroɓe kawɗaɗen yimɓe ɗum ɗo yan oɗon ƴew ƴew koko moƴƴi wona tan huya en waɗuna abdoul asis en ndesara ndestara no inchallah mamadou inchallah ji aɗa sehla sa dañani to dokkalma ko ɗore koygal arata daña ko moƴƴi o ɓeɗo noon kewani Khalid Naka. nodde man ko jam Khalid kam jiɗɗo andindema hunde mi weltaki de mi weltaki e galle o mi weltaki nomin goniri ɗo ndax Khalid ɗo ala ko mbaɗmi ɗo sona balɗe ɗiɗi mbaɗa wayni balɗo ɗo duuɓi jeeɗiɗi joom suudu ma rokkani kam jam rokkani baɗam jam Khalid gila min naati galle o ha hande surtout lewru koora ha kumtari yon Khalid a totte kumtari golle poyndi te Khalid min ko sa yi tottumami gallam kam jinno sa yi haɗa resa ndesa debbo moƴ way ɗum ɗo wona maale debbo moƴƴere debbo mo gandanɗa yiɗa kod on moƴƴani nde kaw ma jaafoɗa so min comme ça haali ɗum e maari min ma hawo no feewi no feewi no feewi sabu a majjani gila allah waɗi dewgal am min e maari ha joni mi meeɗa yiide e makko ko ganduɗa ene muusimi te kadi o meeɗa wadde hunde mi ara mi tawa wona ko feewi te ko miyata affaire ñamde e yarde e korka ko min wimo yo waɗ limité par ce que minen gurdam amen ko minen ɗiɗo tan ko 3 e mois par ce que kadi maari wawa defte ko gandanɗa hoorema e galle he so yimɓe pini ko hoto fayte yimɓe ñamata ɗum o defat tan ko yoni ko ganduɗa enen fof eɗen mbawi hen ñamde timmo men mais kadi so defi ko ganduɗa janggo ko hoto fayte ɗum kadi ko bonnata kam jafaɗa Khalid o defani ɗo ko yimɓe ñamata no hedda mbimani anani Khalid min gila garmi ɗo ha hande pala ɓuɗɗo ɓerde woni komi ñamanɗo
kali neɗɗo ñallira korka ha hirande faye fukkane salade e baba salade ne kaw salade ne waɗi vitamine salade ne waɗi vitamine peut être an woni mo wowan ɗum hande yaltane ma taw salade no waɗi vitamine kali di yaltane ma anani kali aɗani ko jiɗi jaadumi koye neɗɗo jaadumi koye alsan caggal allah waɗi o tinnima mon hoore ko oɗo ko kali kumtari yo humto kumtari moƴƴiri hirande hirande moƴƴere kaw ka alsan no il faut famodiren hen par ce que alsan no wowiri ñamirde Fouta ni e Dakar c'est pas pareil wona gotum hirande laabi 3 botari laabi 2 bol ite bol jolne bol joltine bol ɗum non il faut kalda ɗum alsan min tawi ko an mbaɗa wawi lijjitande mo feere tawi ko defata salat ko yonani ba ƴewenda pownoɗa hen mais kanta alsan noon ñamdu alsan kam ɗon noon kaw min il faut kalden hen mi wawa ñamminirde noon alsan vraiment kaw woppu mi wawa ñamminirde noon alsan kaliɗan min kala ko mbimama a fadɗum wadde kali ɗo wiyejiɗo o galle ko gallam o galle ko gallam te alsan ko ñamata ko min mbaɗa ñama ko ɓuuri ɗum mi wawa dañde sagam ɗum dañ noddumani anani te a wat mauvaise choix kali a wat mauvaise choix nda kali neɗɗo tawi ha are res debbo moƴƴo no moƴƴe galle no bandirama gummoto Fouta debbo ma ɓittinaɓe ɗo kaw maari ko debbo moƴƴi ko gonga galle ko wonko jeeɗa hende kono maari kadi wonko liggey galle he sa yi galle o hande waɗama ni ha peinture waɗama ne yiɗi waɗede karoji photoyaji ngari Allah e maari kadi ko hen jeeya mi wawi wiide maari ko debbo ɓorno par ce que guilannaɗo e makko arjigam no udditi on banggue kam kaw pawren banggue tan galle o kadi ganda koko renda tan galle o renda kadi ko jinmi ko a waɗa ɗum taw ko jinmi ko kaliɗa wawa ɗum wadde mi addoya farmata baɗa farmata wolo watta kam defande farmata goto ɓi bamma Ousmane farmata wolo wa ka aɗa miijo on ko kalda ko an mboɗo woyi alsan aɗa wi addoya farmata kadi galle o cuuɗi ɗi kewani ba kaw cuuɗi ɗi kewani farmata tani hol suuɗo o wonata farmata kala to min lappi on wawi toon lappade kaw kala to lappiɗa farmata wawi toon lappade kaw ɗum ko wotanade hen farmata kam jewta arɗo depuis farmata nedi mo jogui Fouta e nedi Dakar wona gotum waɗa adduɗo farmata kaw sabu Allah mala non kaw han ummo sabu min kam noto Fouta ko memɓe farmata dan min kali wawa wurde salat elle wojere salat jeeɗum ko wojere en tout cas min kam mi nen so farmata ari alsan ko duttoto so farmata ari tan alsan ko mais alsan e galle e farmata e an kam kaw toro noon c'est toro ɗum kam wawa ma farmata arde sa aldeta debbo kon gila ndeta duuɓi no foti hay avortement meeɗa nande ay ɓiɗɗo koye jungo Allah woni ɓiɗɗo koye jungo Allah woni nene jungo debbo keɗi nene jungo debbo keɗi sa so rewmen kalama tan ñan noon an woni mo resani ko moƴƴi sa resno ko moƴƴi yimɓe fof jaɓanma jahan desa giɗum yumma mal choix mbaɗɗa ɗiɗa ɗon raɓɓide baɗ suka kam mo renaki mawɗo maya law